أو أن تكدو تكورفو لأسوبي النبي جو إما بقرنا دو بنلفو لوادي لنيول أمبردو كرديدو لدي فوف دي إن بجولي مكو مامي جولي مكو فوف mi joli mi hini burdo inna do amadati annabi joko ledi haramaini umuri wallahi sika bajjo aminata goto tagano do anuri anulano manoti limso malano be fo ngari sahaba be kirkini kucci casati indari be pelli be malliti dine sabu jabde ahmada be pelli wona kodam bom ko jom galle o yotti eyi ko jom galle o yotti gido men mo ganduda kawoni ardo fulbe woɓɓe mbi ardo fulbe ha ko mino mi ardo fulbe fof si salu ardo fele gambo wallahi desa o yotti do ceerno men ceerno Alhaji Abdourahmane Sow ko lan menge kono sino biya kadi ko jiga sare mam ay o juma alimanka ceerno Hammed Sow ceerno mum kawam mi video mo yino ha joni kam arido woni diral e galle Demba Thiaji kawon khalifa bi de o nokki ley o wedi o kam hebi ma fari ko tawdema taw bo immi do Malik Sa o woni ceerno kawben gido men o juma kam ko budi ko rabbi ceerno Abdourahmane kam ne ngarda ho kam wahi siko to sa mo waddi kam sa siko to ko amul faata sina galle mum ngande fi ko min jaade no to sa yo to ko ma ari arto ful dina len hodon ni man dama kam ha o yotto da bismillah ardo fulbe haabo be yottido woni ceerno Abdourahmane Sow sare jalel machallah on ji yimbe fof gimmima ngam arde jabbade ardo fulbe machallah on ji eden do e diwan bo Karang ziara ceerno Ibrahima Samba Ba Karang machallah woni ko yodi non tiagal de ardo fulbe o yotti on ji fulbe fof gimmima ngari jabbima dum ceerno kawamen Oumar Ba kamne bo banganya machallah joni ma dum do edon biya assalamu alaikum wa rahmatullah andi fulbe fo beltima tiagal ndebe jabbi ardo fulbe woni ceerno Abdourahmane Sow bo sare mawnde sare jalalel machallah idi dum jabba non ko ceerno men ceerno Ibrahima Samba Ba machallah أو أن تكدو تكورفو لأسوبي النبي جو إما بقرنا دو بنلفو لوادي لنيول أمبردو كرديدو لدي فوف دي إن بجولي مكو مامي جولي مكو فوف mi joli mi hini burdo inna do amadati annabi joko ledi haramaini umuri wallahi sika bajjo aminata goto tagano do anuri anulano manoti limso malano be fo ngari sahaba be kirkini kucci casati indari be pelli be malliti dine bismillah jame kisal yo won hemon bandirabe julbe bandirabe fulbe garbe do hande e ziyara e gammo mo ganda hikka wadi nogasi joyi lawol hika nyande nayi lewru nayabiru hitande ujunnaaje didi e nogasi joyi jibinede annabi Isa masha Allah on calminama on jurama ziyara o fuddama gila e subaka he jangama qur'ana kamil goto caggal dum cermen cerno Aliou Ba ton to sare ilo haari o neldiri do wondeno Mohammed Bousso ton to kantora ni jangi kamilaji nogas to dara mum de balde fo be janga woni kamilaji nogas e go cerno
ko ɗum woni ko neldiraɗo khatmu subaka o waɗama na heddi khatmu kikiɗo inchallah joni noon hoɓɓe ɓe ngari gila subaka ɓe ngara ceerno haruna ka arino gila hecci hanki machallah délégation ɓima ɗo ha budug ha kabada ɗo ete badina ha dakar ha porohan ha ɗo kala machallah joni noon caggal en juuli juma en garti ceerno men ceerno alaji haruna ka julni juma ɗon ɗo Sinthiou Sady juma keso o ɓuri andirede juma fulɓe machallah joni noon arɗo fulɓe o ne yettima joni woni ceerno men ceerno alaji Abdourahmane Sow toon to laat menge wala mbiya saare mawde kam kala biɗo noon na andi ko toon o jiya kanko woni piilaɗo lefol arɗo fulɓe gila hikka toon to Missira ɓooyani lebbi 3 ha 4 in tolnoto enen fof en jehino en tawtorama machallah kono kanko woni khalifa ɗon ɗo saare mawde bange diine bange l'islam masalan e dennagal julɓe kadi o huufi toon machallah tengti noon ceerno Mawul Aynayni woni ceerno Hammed Sow toon to Digan machallah nden noon kanko yetti ɗo joni he o arde délégation mawɗo o ardi he dental mangal o betti en kadi no feewi ha en keɓani jaɓɓade ɗum sendo en tinino garal makko gila law en noddi nane kono taw téléphone o ma taw no ɓitti seeɗa machallah ko joni o yetti dental ngal hayso waɗi wiccitiɓe ne machallah waɗi hawruɓe hen nden ceerno alaji Abdourahmane Sow gila piilaɗa lefol arɗo ngol ko hande puɗɗuɗa ɗo ar eyyi bamen nani bamen Modi Diawo machallah ka woni hande kilifa amen ɗo eyyi koto men ceerno Oumar Haari walla mbiya ceerno Mouhamadou Haari Bagaña ari hikka noon 25 waɗana ko bano Ansata Sow e yugo Ansata Diallo toon to Bagaña hankadi e dennagal mayɓe men hitande ho ma won inniraɓe suudu yuma no woodi suudu baba no woodi sernaɓe na ngoodi wondiɓe na ngoodi ɓoydaɓe na ngoodi ɗo ha Casamance ɗo kala en inniri neɗɗo mbaɗi rendre hommage kono hikka ko ma bano Ansata Sow kanko yugo Ansata e kadi Guelajo Sow kam woni jibinɗo kaw Biray kala biɗo Biray kadi kaɓe jiidi baba goto kala biɗo Biray kadi an ɗa andi a humpaka Biray kadi saare maari jongen machallah mi jokkodiri e ɓesgu mamɓe toon to ceerno Saydou en fof min jokkodiri nden ko ni alhaali o yaari ko joni garɗa bisimilla ma min tottuma konngol ngol machallah jottina konngol koreji ɗi fof nani machallah a nantinante eyyi ceerno Ousmane ngara nantina ceerno Ousmane Sow Saare Aliou Gueye o ko ɓiya min kam mi anda ko baɗam walla ko kawam walla min komi bawum saabu ceerno Souleymane Djilo wiyata kam komi stokora baba tan ndeysaan komi baba de min woni baba ceerno Souleymane Djilor mo ganduɗa sa wi Ndiaykunda tan inna ɗum kam ne machallah e ɗarde silli miñirawo men Aboubacar Ba ay jibol ngol o yimanno ngol joni kam yimigol arɗo fulɓe kam fentigol o Aboubacar Ba eyyi kam he Bouba Kacawan jiidi yumma e baba eyyi machallah kala ganduɗo fulɓe andi Bouba Kacawan eyyi woni ni machallah e ceerno tokoram e ceerno Samba Ba on kam sa yi Abdourahmane tan a yiyat ɗum walla sa yani ɗum tan lamɗo ko take ko kewi eyyi ɗo noon ha Digan ha Touba ha aduna o foof machallah Seydi Ba bisimilla yo homo tigi walla ko onon tan walla mi wat e Elimane Ka eyyi Elimane Ka mo ganduɗa kanko ni machallah kanko woni ɗowo golle ɗe kanko jogi masalan kaɓore ɗe gila to radio to toon to Kaolack ha publicité waɗi publicité ji mawɗi machallah e bisimilla ko Saare Bam bisimilla e oustas Mamadou Ba miñirawo men Samba Gueye eyyi ko ɓannajo ko miñirawo men gon sengo toon machallah bisimilla Elimane Ka eyyi radio fulɓe kawni Elimane Ka mo mbimi o radio fulɓe eyyi radio Fulɓe international mo hen dilla no fewi machallah e kadi so ewiti ceerno to radio to Kaolack machallah no waɗi fayida mi hawri hen gotol kono mi cikkanomi ko oustas ndeke mi cikkano wona journaliste cikkanomi ko oustas machallah ko ɓurani yanke ko joom diine nden bisimilla moon ayi koreji fof nani oɗo ko bandirawo men debbo Fatoumata Dañɗo Ba kanumma a jaratu Fatou bisimilla ma ko joni jimami o woni hen mawɗo hay Oumar Haari kam hecci ɗum o hecci kawni mawɗo suudu ndu machallah eyyi yaye men Ramatane Sow monan jooɗi yayam gaado bonan mo jooɗi pasi bisimilla joni kala o nantinan ma bisimilla. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhaji Abdourahmane Sow arɗo fulɓe o salmini dental ngal o wino assalamu alaikum wa rahmatullah. calmini dental ngal fof o wi en calmini dental ngal fof salminadu l'islam
salminandu l'islam woni jam e barke he yurmede o wi Allah waɗane nin o yiɗen keydina e salminandu he ceerno men giɗo men sehil men jaadijo men o wi ceerno Ibrahima Samba Meselal Ba en ɗum calmina e inde dendangal fulɓe fof o wi inde dendangal arɗo fulɓe fof kala ɗo pullo waawi won e dunde Baba Adama o wi en calmini ceerno Samba inde mum enen ɗum juuro enen ɗum ñaagano Allah yo Allah ɓesdu yo Allah ɓesdu gandal ngal e udditare nde e ɓesdare nde o wi fof yo Allah ɓesdu yo Allah ɓesdu ya rabbal alamin o wi sen calmini ceerno en calmini karang fof en calmini helifaɓe diine fof kala ɗo neɗɗo wawi immo ari ɗo sen calmini ceerno tan en calmini ɗum nden en ƴetta calminali men laaɓɗi ɗen tega e juuɗe mum o tegana en e dendagal umma islam fof kala ɗo ɓe mbawi immor ɓe gari ɗo hande e karang o yiɗen jogui welamma e weltare ene feewi e ɗum ko kewi ɗo hande taw habu moƴƴere wawa diwɗum ko ceerno waɗi ko hawrindirde yimɓe ala ko taki kawrindirɗaɓe sona hollude ɓe laawol faade joomumen ɗum neɗɗo noddani ko ɓuri ɗum mawnu neɗɗo noddani kadi ko ɓuri ɗum moƴƴu nden yo Allah yoɓ ɗum so noddi ɗum noon hawata hay goto sabu ɗum o musni heno wuuri aduna mum fof o watti ɗum fof koye laawol Allah o dilla tan ko Allah o dilla tan koye pulaagu nden so waɗi ɗum ɗo ɗum ɗon la harwa fi o wi ɗum wona ko jombi nden noon ceerno minen jogii weltare no feewi e sifa ma e alhaali ma siko gandal tan alhamdulillah Allah okkima gandal kala ko neɗɗo okketeno noon e aduna gandal ɓuri kala ko neɗɗo okkete ina naftore e aduna gandal ɓuri in o wi sabu kala ko neɗɗo dañi koyin foori gandal woni walor in gandal tiimi in kala ko wawi won gandal tiimi in Allah okki ɗum ɗum kam ceerno Samba falillahi alhamdu o hurata ko gandal reena gandal ha ngal nafa ngaga aduna yo laakara ngal naftore ngoy needi Allah okki ɗum in alhamdulillah o wi ko ɓuri ɗon mawnu ɗum ne ko ɓuri ko mawnu gandal ngal ɓuri mawnu needi ndi ɗum ne Allah okki ɗum in woni yankinare o wi ɗeɗo geɗe tati kala ganduɗo ceerno o famɗi ko ganduɗa ɗum fof ɗum tan ɗum kay ganda ɗum hey mum ko gando ɗum sikkitaka o goto fof mo andi ɗum ko joom needi sikkitaka goto fof no andi ɗum ko jankiniɗo sikkitaka goto fof mo andi ɗum ko Allah totti ɗum ko hande e gandal kamin ɓuri jawdi so hollirino hoore mum wano amen fof cuusa ɗum yottade kono o majjini hoore mum mullagan ha mbo hawri fof cikka boom kamo wona haydara an woni hunde Allah yankinare ɗum ko jikko mum ɗum noon ko jikkuji annabaɓe ɗum ko jikkuɓe waliyaɓe ɗum ko jikkuji yimɓe Allah jikkuji neɗɗo Allah pour ganda ɗum mandarga o premier mandarga o wata waadu ko yankinare o ɗo woni goo ɗum noon Allah totti ceerno o wi gueɗel gongel ngel o wi ceerno kala ko yiɗani hoore mum mboyi yiɗani julɓeɓe fof walla boom
o yiɗana julɓe ɓe ha wejjita hoore mum o dalilo woni o wi ceerno ala frontiére e seerenɓe ceerno ala frontiére e yimɓe Allah o wi kala ceerno gol gonɗo e leydi Sénégal e kala ɗariqa mo mbawɗa won ceerno waɗi hema yimre ceerno Samba waɗi hema yimre o wi ɗum tindini wondene ko laaɓɗo ɓernde o wi nden noon oɗo sonndo ko aawdi sano ko cuɓandi e aawdi o wi ko cuɓandi e aawdi o wi nden nema rajul est ce que gorko wona o tan muti ñeheede wona o tan muti jaggeede sabu oɗo sa jaggi ɗum o hollanma tan ko Allah o yoññatama abadan o wi on kañ nafiima on kañ malima nden enen ɗum jettira Allah kam kadi enen jettira ceerno Samba Allah okki en o jiya he meɗen o wi ɗum ɗon ko geɗal ngal Allah totti en dañɗo baaɗono ceerno Samba kala fannu jangeteɗo e gandal diine komo wawi won fof sa werti deftere ma o ruttata kam o ruttata abadan o wi ɗum ko geɗal ngal Allah fecci en enen julɓe fof la siyama noon fulɓe tengti fulɓe o wi ɗum noon jettireni Allah ñagone Allah yo juut amin o wi yo wuur ko juuti amin yo wondu e cellal yo wondu e cellal kala ko wonni inniya o e diine o e leñol ngol yo Allah waɗi hemo ceerno Samba amin ya rabbi o wi ndu suudu Allah ono fof on jiindu ono fof on jiindu o juma o wi ceerno ala ko dañani hen ala ko dajani hen tampere fof tampere ceerno tampi pour ndu suudu Allah yo daro ala ɗo yahani o yehi ha yiɗi yaltu lesdi pour ndu suudu Allah wona galle mum de suudu Allah ndu tagno kono Allah holli ɗumen o wi kono Allah holli ɗumen ko hawnide ko hawni e waktuji daɓɓi tan kala ko yahanno mo doga duuɓi kewɗi Allah timmini e nder waktuji ta daɓɓi ɓura hen sa waktuji tati Allah timmini in o wi ha hande alhamdulillahi rabbil alamin sundu darima dumahama hana tolni hande kuulede o wi ɗum noon gandeten golla ceerno Allah naɗa yaltina Allah na yaltina golle ceerno te ko ɓuri hen famɗu Allah hollata en ɗo ko ɓuri ko mawnu ina ara yeeso men tawa en jawti ta ko golle mum neɗɗo kala jamanu mbo yonta o wi ko wirngal no wonande jamanu o malaɓe tan jiyata ɗum ɓen tan o wi kala neɗɗo jontaɗo jamanu o wirngal no e on jamanu malaɓe tan keɓata yiide ɗum nelaɗo nde yonta e jamanu ko malaɓe tan jiino ɗum o wi sondo kañ ko ni no wayi hande si makka naɓe gandino hande ɓe pini hande kama yeddunoɓe ɓe kaɓi ɗum ɓe jaltini ɓe ndiwi sondo ɓe imminoma hande makka ɓe jii makka o wi billahi so nelaɗo noddiri ma ɓe jaɓ o wi kono wondo ko wirgallo woni hakkude mumen moƴƴo ɗum taki no ɓe jaɓani ay annore siɓadima gite neɗɗo o wumat o wontayi lampasi huɓɓama nomo ɓadorma fof jiiɗe ma usto noon ɓe ustorto nomo wuɗɗirma fof jiiɗe ma laaɓtat sa niti dow gite ma a wontayi abadan allahu akbar a wontayi ɗum tagi neɗɗo Allah woodi no ɓadorma tan sa renaki a wonta ɗum a yiyata ɗum o wi ɗo e moƴƴude winteɓe hande fof nde ɓe jontande ko weddetenoɓe kaaƴe kono hande sonno ɓe gartanno hande enen fof ma en ladde lesdi cukkene mumen kono nde ɓe jontande ko malaɓe tan ɓe Allah malniɓe tan jamno cukki hen
o wi noon jamanu wayi jamanu aroyat o jamanu aroyat sen mbi'i enen son mbi'i enen enen joɗoranno ceerno en joɗoɗen hemum ni waɗa jedduɗo yin andi mi hollama place Kaolack o wi hande o hollama place Kaolack gonɗo Kaolack holla place jeewo guru mbiyami Baye Niass aranno ɗon na ñallana on waaji jeennoɗo guru waranno jooɗo ñallana ɗum mbiyami noon mbimi heskey goram eskey sindo ko hande eskey hande sindo ko hande walla hande ɓittanno o hande so ñallin ɗon ɓittanno de ay nde o yontande Baye Niass tan ɓe jiyanno ɓorniɗo paɗe mum mo yaha mbo yiilo mo salmodira yimɓe ayi woodi saɓe jaɓano wonɓe jiyano ɗum wonɓe jiyano ɗum ni o wi ko noon jamanu wayi ɗum noon Allah si okki en moƴƴo maɗo ni enen fof nangen ɗum duuɓi ujunere ganden ko am ko amen ko am ɓuri ko amen o wi ko am ɓuri ko amen ɓuri ko amen o noon ko bomen dental ngal on calminama on juurama on jettama on jarama on manama o wi seerenɓe wonɓe ɓe ɗo e kelifaji gonɗiɗi ɗo o wi e sohnaɓe ɓe e jinnaɓe ɓe e sukaɓe ɓe onon fof min calmini on min juurima on minen ñaago Allah yo waɗa koɗo hanki woni suka okkiraɗo dewgal ngal yo Allah wat hen barke ya rabbi yo Allah wat hen barke yo Allah waɗi ɓesgu waɗagu barke sonno ko sago min taweteno min kawra hen kono mi haɗi min ko ar ceerno o mbo in andi min kalin ɗum fof no sifori ko ɗum tardini min nde min jawi hande ne min jinno ko dawde law min gara ga law kono gallankor goɗɗo heɓtimin o wi peut-être ko saare bakka toon min immori min ƴeftali o tan min tuuri min paati gaay minen jogi sa kersa e kulol noddude ceerno sabu no min tardini waktu o minen jafno e ɗum ɗon ceerno Samba sabu kala ko ma koko am kala ko am koko makko o sindo ko sago yontere tawa kam ɗo mi wonta ɗo hoɓɓe ɓe haa ɓe koota goddoɗo haa fof en jaha kono noon ko ɓittere jamanu tan ya andu tan min jettima min jarnima min duwanimama mi ari ceerno men ceerno Samba Ba e Badam Silli o wi Boubacar Siddiq dom jande welde nde e Mamadou Diallo Eliman Fulɓe o Eliman Fulɓe e Mamadou Sofor ko Habibatu Diallo eyi o wi oɗo baɗiraɓe woni Habibatu ko Diallo Habibatu Diallo oɗo ñande nodduɗa kam taw ɗon Kaolack o wi ñande nodduɗa kam taw ɗon Kaolack président ari toon pour fulɓe pour affaire gaynaka fulɓe mbino mine ya sare ceerno Baba goɗɗo noddi kam o wi kam ar président mo ara mbimino ya sare ceerno Baba o wi ko noddi kam ko laamu andino e foti wi hande ko sare ceerno Baba rek taw hay pasam timmani tawi ceerno Baba ko ceerno hande in laaɓa kam jamine lawol ngol raɓɓitinde haalagol kala ɗo garmi mi totte paas ha jottimi e natami tan tawo o wi o tawmo kam laara o watti hem hakkil o reeni kam ha jimmi ha mina yalta o fali kam o wi an tigi koyɗunomi ɗo a ɓorni daneji a jogui sawru ɗakam duwano ɗakam mocca mi ɗaɓɓiti ha mi horima hili rowani ko joni nde jimami tan keptinmami mi waɗima kaw reedu o hooti min mbaɗi teddungal gila nden neliɗo ɓiɗɗo mum ariɗo o neldi en masalan sukara korka hanki o noddi kam hollaɗe balɗe o wi o arat ziyare o nanguɗen kaw e teddungal mangal kam heɓi joom galle mum e suka e mum e fofof mum ko jeyeten ko juma o yetti ɗum taki hane men sakto mbaɗen présenté ko neɗɗo moƴƴo jiɗɗo ceerno Baba moni Habibatu Diallo wiyete ceerno mbi mbaɗen duwaw yo ɓesgu fof